Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe Amtuɓe Yeɓde Ayawa Haɓirirde Pindi TV, kono kadi ko Amtuɓe Yeɓde yewtere men wiyetede holmo woni an. En calmini o khalifaɓe diini e khalifaɓe aada, kono en calmini kadi ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he Baba Abou Samba Diop lewlawal pinal, Dawoudou Moussa Malal Baydi Moussa, Dawoudou Gueddaɗo Maimouna Tafsir, Dawoudou Mariat Samba Gaysiri. Yewtere men tongode capanɗe nayyi e jeeɗiɗi woni yewtere holmo woni an. Ko aadi bil aadi, salade aadi ɓuuri firtude aadi, pulaar wi wadde gueɗe nayyi weɓani, wadde ko wino, ñamde ko remno, eggude ɗo honno, ancude ko yinno. Kono yewtere holmo woni an ina bismi hoɓɓe ɓe ganduɗa ko fattam lamiɓe, hoɓɓe mawɓe ɓe ganduɗa soɓe innatima tan en gasat famde holi kamɓe. Omo ganduɗa ko debbo mbo Mériel Saybooɓe, ɓi Baba Samba Siré Gorel, Aminata Samba walla o wiye Saratu, wonde de omo ganduɗa ko Salmato Kase, ko kamɓe gooni hoɓɓe men e yewtere men wiyetede holi an. Kono noon toon to karallagal ngal ko Ndey Fatou Massaly wonde de Sine Mansour walla mbiya Thiat Walla, kono ana tawtora gorko mbo mbule wendu jeeri awgale wendu waala beeli nguddo ngoore malado sembe yare. Ko noon e Malick Dia, ko noon omo ganduɗa ko Sista Aya Diha walla mbiya Sista Aya Samoura. En batta so wona tottude omo ganduɗa ko Aminatou Guèssé, o salmodira e yeɓoɓe Ayawa Haɓirirde Pindi TV, taw ko émission holmo woni an. Aliyo waya lalaliyo, aliyo waya lalaliyo, alal jamma jawi waya lalaliyo, alal ko dinari waya lalaliyo, chakarle jindilli waya lalaliyo, alal ko golle balle waya lalaliyo, alal ko yinde yettode waya lalaliyo, alal wana wante bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikke ala ndeysan ko weltare no haal pulaar heewi wiide ni mo yettani sababu yettata Allah. Mi yetti nenam, mi yetti babam, kono noon mi yetti garam joom gallam Hamadi Moola Dia, kono noon kadi mi yetti kadi sababu gorko pullo gadduɗo mi ɗo e PNTV hono Oumar Samba Toubako, gorko mo mbule wendu jeeri so gamta ƴogo mbule riwani ñagotoɓe cuddi cuuri ñammini jarni mbuli hokki wajani ñammini tettani. Ko dono bamum, dono babiraɓe, sernal sernaɓe, waliyal waliyaɓe, tan tikka mojo defte rondo alluji moso hoyno baɗa e jangga jalɗi may ɗereji kadi janggani ɗewruɗi kadi wombaɓe. Mi yima Seydi Ba en mbale e barke makko. Noon tigui, ɗum noon Allah jarama jarama. En calmini Sénégal naɓe kala, kono en calmini aduna tuggude omo ganduɗa ko Alhaji Mamadou Saydou woni cappa wondude omo Rasoulou Baro en, ceerno Manaba Thiam en, ganduɗa ko Rasoulou ne mbirumi ni to kalɗa hamma Rasoulou ɗo dokka kam ɗon seeɗa
amemi dono ba mum dono babirabe non tigi hamma rasul ko cukolel labo juude nyamtar koy mawbe kadi ko mojjo momodu uma hani baro mojjo hajja aisha li ko gorko mo barobe jake radi fondi jida hame demba dowto barobe dade kono non waddani kadi mannaba cham gorko mo barobe jake radi fondi jida hame demba dowto barobe dade alaji mohammed saidou sile cham mojjo say ko cham mojjo alaji mohammed cham tonto hayra law kono non mi yejjita abbas an non yewtene koko weli en batta koko weli salamatu kasse an chalmindira yebobe ayab habdur de pindi tv assalamu alaikum ko yettude allah nala dum mi yetti kadi bandirabe sababu gaddudo mi do hono saror gise yekam o do yekam mo bonnani o deru yomo kadi seedi gise mabo kanko je sababu ha garmi do yende dum non seedi kase bel emin bay andudi hol gonda aminato samba sire en fa aduno kono sen bi samba sire en bawa dum halde tawen kalaani gido makko seyil makko abou samba job hol gondo aminata samba sire a ba modi hande mi halan ma hol gondo amnata samba sire gorel hande mi halan ma hol gondo saru aissa demba habidaada nako mayram tonto hayre lawto mere saybobe min komi debbo bambado komi debbo nyenyo komi tawdo kodde e nyaanyoru e der galle babam kono komi tawdo jimole der suudu nenam mbida ko sikke ala Allah hokki kam mi yetti Allah babam ko nyenyo nenam ko nyenyo gorkam kadi ari kadi woni nyenyo kono mi so welama wi'e komi bamba tan bamba mbida ko komi bamba lodori komi bamba mbule wendi jeri kono komi bamba mere saybobe ha dagan ha tarki ha njum fofu yontabe medial yontabe don heewi wiyede holto yodbe keewi wande be bi sa arani ha meri say boba yitata yodbe ko don babam jeya belo hande emin bawi famde aminata jibinede de e tawde nyenyaago tawde bambaago o ko adi belo amedi nadde jangde ecole wallo ey ko yettere allah ba modi me nati ecole mede acciri 3e college mede janga ban mi befe mi dañani gaccumi kono min gile mbi woni cukolel len so tana men nena men gare yaltude ne nyaago yo mi wadal robbo yelam tan mi rewa e mabbe yimbe be mbi ode so mawni bi sondu ngonyoro jonon be mbi odi be amen be mbi o boy juude fo mo wonto e nalanke mbere woni ecole aji di professeur uji ni mbi o gise yaltu ecole sabu andu gonda do ayyara bindi to gonda do nalankagal dal fotima jonon mbere wonay foskoji di to hayre lawdo ko don jangumi mbere wonay foskoji di foskoji ne ngara ko batte ciosano ko min tewi tottede dum kono non mi yejjita sire job kanko wonno mawdo amen gardide ene wonde monsieur mbodji on ko gorko mo ndor mbos wonno ko professeur amen hayre ko kambe ciusnimi darnimi ndoki kam ellitare ngam gannanda horema ha mbami yaltude foskoji di ha mbami watte wattude mbede wade kirdoli mbede yahay pojomaji mbede ngabba mbede jippo ha hebaru hebido on sa holno jinnaado ma yurno dum baba samba sire holno yurno dum belo hadano ma tan pour keddoda jangde ne basa taw rutade fina tawaw ndeysan babam hadanimi dum de tawno hal pular wi kalko ronaka tidani hay mu yani samba sire gorel nani dum hay mu yani isa demba habi nani dum babam zuru goto ni invite cheikh tidiane gadio ndeysan waden dum meeting meri ndeysan cheikh tidiane gadio ari babam invite no dum ton jonon narmi hakkuni dingaral gal jinmi babam hiwti way mabbe yam cheikh tidiane gadio way wi samba ande kare jogi biddo dono baado no maani ene yidi artude mo pour ko batta ko babam hiwri way mi yetti allah cagal tammi dañi biyam bawdo daraade langu ken yima dum kadi ko yattere allah kono babam ne yaadi hen nenam ne yaadi hen bel amedi nen janginede lelgo dande ko ni jimerta taw ko baba samba sire ko neddo gandaade aduno kono mata wona antano jogi biddo jimo bel amedi kam janginede ko adi lelgo dande ko ni jimerta sada sawtina ko ni walla ko ni bel amedi dum janginede alhamdulillahi rabbil alamin de jimmina lan kagal de gummim to nenam to cagal allah wadi desami fof ko yettere allah nela dum kono ko yettere jom gallam hono hammadi molo dia hammadi molo dia min calminima ba mun suka ba mo
sayi mi wawi jodaade radioje teleji ko kanko jabi dum so jaban dum mi evitake radioje teleji kanko wi kam amnata walla wi kam saru goldo jimo lelnir dum ni o windanami o ya haato windobe bindanami tottami o adda yom jam holluma kanko holli kam dum to ko muyna kon hammadi janginimi kadi kanko susnimi alhamdulillah rabbil alamin allah mede yatta allah mede yatta nene babu kono mede yatta hammadi molo jom galle on bela jogaki chadeli jom galle en wadi hen be ganduda ko be biyeten ka dagaji tan kambe kambe debbo e gorko be certata bela an goddiral mako onon gondata e kala saha wala hono don way alhamdulillah allah yatta amade gorkam hirani me nalan kagal de de tawno kanko ko nalanke kanko ni o hodar ko international hamadi ne yaha isijoji hirul hun ha 5h di maté 6h di maté so arti fuggi kami udira nata min kadi kalne nanyi programme so indi mum so cuddungum so lengi mudum kalne gar me yaadi hamadi meeda haddemi wiyar kam tan ko bebbe yam min wiyata mo may dadi o indiri kam ko bebbe o kam bebbe yam khalif ma allah halfinama allah dum no sayi yalla hokki ha hewa gartida Allah wadi mi tan dañmi ko gorko mojjo kadi ko kewdu njurum ko njurum dero kadi ko kare sir ko keccobe no fee onon minen worbe tan njurmoto mon on njurmo mi halan ma bo modi halde kalko gorka mo yidi ko dum badata mi nonde tawno mi dañani ko buri kanko neddo wawa dañji ko buri bawo mum suka mum kanko tan dañmi hande o do saha ina teska so wiyama bambar be bi ah bambado de minde mbedi yidi dum kono mi ala ko dokkumi dum onon joni e der ko batton ko tawno ko bambado wambi leñol bel on garta e neddo ewno ne wambude leñol gol o rokkaani mon tan on jimata dum ni ala minen min batta non sabu ñeñu so woni ñeñu so yidi hewde ñamde faltotaako faltotaako dañjo faltotaako mo dañani o de tawno sa woni ñeñu a didi malede arzugaaje ñamde a fondar fof ene way dañjo ma men de joodi o wasi mo dañano mo fin suba gor allah hokkam say ko umar mo alfuti tal ko da adam ay seliman sire dembal muttar to alwar jahri ameno sire chakuma pende rumi jalti do say ko umar meedi ardude konumu say ko umar ari yetti o hirtini konungu kanko tanamo jahrama o hirtini konungu wattini konungu say ko umar wi mo sire chakuma pende ante ko badanda kam do ko ne mawne yamini konam kono mi non on ko jogi mi do ko mbedo hokkuma fodi demgal wi ngab demgal ma ngab demgal fodi demgal gal yaltini winde en kile bagal ha bil binnas wi onon wombaabe son jehi nokku kalto nyaagi don horo kunne de kono kalko dokke don horo jawe dum tagi minen wombaabe alhamdulillah kalko min duwi jabe tan kala ko duwi don jabere jabere ma on duwana tele amino wontu tele bo aduno fo yi tele o ma wontu tele ji partout dans le monde inshallah woni garami koy baba sam sire yo allah wurnu dum amin ya rab sab emin nano embo askina asko welngo an balad askina ey minen to wombabe to rewbe gaskinta askinta ko warbe be warbe be gaskinta jimata fantango minen non min jogi ko pali di kumballi di min jogi ko daade belde de warbe womba be ne gaskina ene gulla fantang minen amin dewi cagal men amin dasir dum jimdi di odon dasir dum yontabe do won duttus den kadi dasiron yontabe yebo pindi tv e daade belde emission holian holbo woni an bismillah mon eyo jom nyalande Go!
yo Allah jaram on jaram ko non ken beltinimo seri rugili e jeenaba malal ndong Daoud Moussa Dia ko wona ko dum bela an medinaad studio ngam yaltinde album ey minati studio kono non mi suwa wadde album taw kono koy lawon non ma studio nani kam studio 2014 ngadimi yaltinde clipam adi nanu kam den studio ko Hamidou Sow gorko mo mere say bobbe adandi mi wima nani mo yattani sababu wawa yettude Allah 2014 bodde mi Abou Bakary Sow clip baddo fayido on hokki mi buzz e der Afrique gorko ma yete hokki kam yede hokki kam yibbe sekilabe hokki kam gannanda horema yibbe mi ha woni gonga on ko Hamidou Sow ne donc Saint Louis banmi dum onnanuma studio jaltinda onnani kam studio Abou Bakary Sow yobi kaliso mbede wande mauna ni wi'e cerna mama awmi ne jidi may baba o woni campagne noddi kam wi kam amna samba sire mbede yidi gumoda hande Dakar ngara Saint Louis minanuma studio banna kam arrestema morso kadi morso so pari eden tourna campagne so pari jimi ko bada dum clip don gadi mi nadde der studio Saint Louis Hamidou Sow banmi don arrestema rutti kadi tourni mi clip o kanko Hamido tiagal noni gummi donde o don ane fami murtani njindir me gorko bambaado non tigi on non bisti joji kewdi kanyum nanni tigi tigi mbere tiagal ne badda de clip o sowa ma aduno on Abou Bakary Sow Abou Bakary Sow adu Abou Bakary Sow nda Abou Bakary Sow bela adani hen tan weltare ni ganduda ko yimbe be ganduda ko yebbe clip o belti hawodi ko badan ma aha ko yettere Allah clip on e banmi dum de mi dañi yibba mi sikila ba ma heewi mi dañi hen kadi nafbe mi kono mi wi ma mi yejjita gorko uru bamba nyinga mo dañi uru daano mo wasi uru walde koydi jote Hamma Sammodi jaynga buudi korka Hamma Sammodi en calminimo gorko mo mbule wendu jeri so ngamta jogo mbule riwani nyam kadi ko sernal sernabe wali wali yaabe ene jodi to chesdo itti tere 500 mètres carrés hokki kam e nder thiès wi debbo bambaɗo maha sa welama gara koɗa walla gara mbaɗa hen luwas aɗa andi ɗum wona hunde wemde merci Hamadou Sammodi on morso ne jimmomi ɗum nde mbimon ko yo golle ɓuuri haala so dimo yiɗi yimede yo golle ɓuuri haala so dimo yiɗi manede an e wadde min e haaldede Hamma Sammodi dañi ñalande o gorko pulla ne dañi ñalande saabu dokkal leydi weɓani noon ko wona ko ɗum wambaɓe mi heewani yiide kadi ne jaha ko wayno grand théâtre walla sorano en holko saabi ɗum ko ngala walloɓe walla mbiyata yimɓe yo mbollu ɗumen ballata ɗumen holko saabi ɗum eyyi Bamodi mbiɗa yinno ko kalɗa ko walluɓe mi hen ko heewi kono Allah waɗi hande a tawti kam ko weltare bisimilla awluɓe jalte téléji nana mbaɗa émission ŋaji lawɓe jalte téléji ñama kala jalte téléji minen wombaɓe mbeɗa waɗde fijiri ko holko saabi ɗum min ngala walloɓe saabu minen hande pulagu yahata to bambagu ala bambagu jotta ko to pulagu wodani alhamdulillahi rabbil alamin minen wombaɓe min kayda ko hodoɓe min mankiraka yimoɓe kono min mankirako wallodiroɓe so tawino minen wombaɓe rewɓe worɓe mum sukaɓe mawmi comme no yamni tan parce que hande ɓiɓɓe wombaɓe hande machallah ne yaaji ne heewi kono ala hen fo jaltuɗo volontaire
woni nalanki yimi ko wana min amna samba sire gorel wana wasu non ko dum jime horam ko min gor fuddi dum wadde ko an gor kon non hande en nalankagal tan fulbi sa winoma a jotaka ha boy tan nimsa mbiya ya accu keddata ne bambaagu ngu holno biyata ina weli walla welani hol cadeeli maade burda hen teso kadini eyi bambaagu ngu ne weli nalankagal ngal ne weli kono da andi ba modi nalankagal e bambaagu fo ne heewi cadeeli hol cadeeli burda hen teskaade an cadeeli de burmi teskaade bede ara bede heewi arde rendoji ko wayno ngannanda hore ma pijirloji walle taw ko ko wayno garantie ataren walle CCF wada programme noddira to mi ara mi yetto mi nodde nalanki hono yamo invite mi to invite mi do mi ara mi daro e damal mi lela nadde walle mi ara mi presente carte artiste mi yego sarutu gise wiye mi nata il faut mi nodda on adandi don kadi ko cadeele kadi carte wadde ala valable sa wadde sa addi carte ko nodda ko nadde sa ari a jaggete o wadi valable alhamdulillah rabbil alamin mais kambe sa ari joni e damal joni a yidi nadde sahabi tardinat ma koko pour ate a holli carte ma wonde an ka nalanki kadi ka keptinaado eyne wada tan parce que nalankagal kam sa woni hen ma nan hen jettoje ma nan hen welabam ma nan hen be bela kam fof non a yañata berde ma tan munya ko patin joni wonno eden terdire hojomaaji men bilade jogi jokkondir e min gandi jokkondiral hakkuni babu samba sire e el has babu bayni mal don holno way balade jogi jokkondire babu mal eyi baba mal e samba sire gorel yimbe fo jidibe nantibe baba mal ko sehil babam no feewi baba mal meedi fijje pete ngarmi ton ñenena mo walto e galle babam ene wadi ni mo ñalongo mongo ñenen so weetin hirtinim do ngari medina fo ñenen ko don denti alla wadi amo e makko be ngari den be de fuddo tan e affaire me boye nalan kono den kambe de fuddo tan wiide be de supiro pour yaade murtani nalan kagal bamal gamo mumo bamal wi hol hol ciusdo waddude gamo yamo concurrence ngamri mi hokka dum cede ujunay joy e simis mbi min amna samba seri be de souci konada am an min bede wad fof bede way amde bede way yimde bede way wadde ciowti ciagal e ngayel fof wada wada ne gammine non ganni momi ba mal hebbi wi samba an biyo ko nalankete kadi ko ngana il faut mi nawam o watte wonde keuri sam mbi min wana keuri jimi ko ballami ba mal hande ne fori wallude fuutan koobe en fori wonle hande wallude hande leñol men gol parce que enen halfulareb eden jawa tagi men yawede ken gala wallidibe ko wayno elage baba malen ko wayno gandanda horema abou djuba de en ko wayno gandanda horema somi ousmane gangen somi limtimi djuma ene fori wallude en parce que enen leñol men gol wana leñol pomdungol sabu ko laslidi e ganne ciosano enen jaltinta dum hande awa noddo do chinois nodda do touba walle jolfo yaltinan ma ganne ciosan ma ganne ciosan yew hande no mbami ni o ciosan mo banmi o e wutte gobaado mo banmi o sino hande ko tubaago jodinodo wonno jolfo jodinodo waawa waddi dum parce que kollirmi hande ko pulaago donc no kambe be poti yaltinde pulaago men ngu waasa yolaati dum non ko hojomaaji men ngare hubdi eden goni non namne kewdi ina ponno arti eden goni lewru ngonduda ko lewru rewbe 8 mars joni non onon waasi hol ko baddon 1917 2020 onon ne darnde mon hen cadeele mon tentudi sono ngodno wala so ngodani holno bal odon jiti koy mon e 8 mars eyi amin jiti koy amin e 8 mars parce que ko yettere Allah 8 mars yimbe fo ni gandi ko fedde fam ciagal dum don en heewi wiyede comme no neddo wiyerde ne jannortan onon worbe bi min kee wiide mon ko ñene 8 mars yonti ko yemi mbufta hamin laaba hamin lelo dow lecce amen keedo ne lawju golgol e pittugol e wombudi sukaabe kono mbede andi non waabe ne ba moode dum har sambu tuba ke jabata dum kono 8 mars kam ko debbo fof tan ko foftade onon worbe be liggo don kono mbede don jabata dum tamper debbo non gasata ko wana ko dum a yimi o do mboros bondo woni biitere o coronavirus dum ne parce que yawti won ko fatma do goddum dum ne holno dum arti mbade wal en mbada dum uddirde de mema coronavirus o uddirde de kono joni paden ko yo musicaji ino kewi bela ada hedo rap wala reggae eh mbede hedo rap reggae non reggae ala mi hedo rako lengur wala jaro holen ko burma welti lengure jaro go fo ndendinari yela wala mbalax yela o yela o nyiri buna wala lacire haa
la tire ha ko sabu dum woni pala men préféré fotan ko be meri wala hayra law hayra law e meri saybo foko didi foko min jey senegal wala mauritanie mauritanie senegal foko min jey ko mauritanie ndes am gon ko senegal jeya taybas wala grambu min ko grambu bo rek fulo fulale lamb wala football min ko lamb tan jey bare film wala théâtre théâtre sabu woni findina meden hande télé wala radio radio téléphone mbede yebbe mbede hebbe merci beaucoup joni garten koy ayimi o do refi bondo e dum ko a jodi ha boy ka biade ya wadum wala ko hono parce que koy mbaynigu mbadon min 1 minute ngarta non min e o do refi ne jimurda dum memon hen ser parce que remo do andi eyo coronavirus yaltu leydi amen coronavirus poli leydi ni biroji ngudira ni suka be jangani debbo bambado nyagagi coronavirus yaltudo coronavirus boni leydi men allah andi gorko tuba go e debbo tuba go gaddudum debbo bambado ronki salminoydi umar samba tuba ko debbo bambado ronki yaade galle bamodi coronavirus ko rafi bondo yalla itanen corona wonanen jame challal sabu coronavirus bonito europe coronavirus bonito afrique coronavirus bonito fudatoro kono coronavirus boni leydi senegal yo alla wadinen coronavirus yo alla du challal accu bombado yilla yo non de mbimi du dum non kongol ma salmata kasek an adto waynati kongol mbayni ko e yewtere men wiitende huli an taw ko yewtere mum chapande nay e jidi on chalmina on juram kongol mbayndan ma sha Allah emission wadi fayda am ner gise ma sha Allah min beltere mama e haliya kam mojjo kanko jam gallam jidi baba hono saydu samba sire gore e be jidi me korsini mi kadi min belti min beltini umar samba touba gan tawtra be ane ba mod ma sha Allah wadi fayda yo Allah jun dum yo Allah artira men do en kadi mo wuri aminat hey sikki ala ba modi gorko pullo mi salminima pullo mo yilade ja e sadi gi sangere bodo yalma kam sikki ala no biiruno ma mi nani ni mo yettani saba wa yettude Allah kono mi yetti o gorko pullo Umar Samba Touba ko annene ka neddo mojjo gile jiimaami yeso mako woto jaram heewi teleji ne badi radioji ne badi so dimo ma suurima wala suurima e der nyaabe suurima e der nalan ko wi ko antan yoni dum albert invitement emission dum ne kadi ko weltare kadi amin nyaagono sago gido sago gaño daawude ja gorko mo wendu bosse yaabe yo allah hokkum sago hore makko kanko e jeewo makko e galle makko allah timminana makko e faandande rugili kadi mi salmini dum juurim dum to way wande kono non de san non mi yejjirta jaari sal bonum debbo Umar Samba Touba ka woni gonga mi yetti Allah mi yetti neena mi yetti jom gallam kono non mi yetti ribbam e yibbam e sehilabam dum non yalla hokkumon télé on nanede partout dans le monde yalla artir min de kadi ni mo wuri taw eden beydin ussaki gilay monsieur le caméra mama monsieur madame la caméra on fo on chalminama on juram sikki ala kadi kumbis kadi la dum do baddo mi maquillage mi yejjirani mo o jal o salminama o juram parce que maquillage o yodi sikki ala kadi wutte o hande to jaltumi do machallah ko nene cherno mawna mojjo cherno duggel baba mojjo ne selli baro kanko wade yam o witte wi debbo bambaade joodi rewi mi tele dum non mi salmini tan mi juurima ko weltare merci beaucoup dum non Allah jaarama jaarama tongode men chapande nay e jeedidi wadi fayidu taw sababu o ko gorko bombu lewendu jeeri awga lewendu wala beeli guddo ngore malandu sambe yare kono kadi en beltini mo ngonduda ko alsan sane mo ngonduda so tawi a haali hol bornudum enen en kala bornudum men to karala ngal hedno ton ko ndey Fatuma Sali wondude chat wala Allah jaram on jaram yebiyankobe ayaw hamdulillah pindi tv ba modi jafoda sede be bima non ko baddido yanata kono mi yetti Allah mi yetti afa nenam hono nakko gise mabo kanko nyantiri minni avant ko ami ngarado
djewo basiru babu kadi koy galle makko gonmi min suka ba me djeka mo gile min gari amina nyaama min jara kono no mi yejjita habi gise djewo cerno mamma so mi limti tan mi juuma kambe fo mi salmini mi juuma en calminibe kambe fof wassalam on jaram baba samba sire ko do kaddo deni mum su wiama baba samba sire aduna fof no andi dum dum non Allah jaram on jaram yebi an kobe pindi tv kono ko emission holbo woni an Allah jaram on jaram merci.